Page 368 et 369 ka tafsir Al-Qur'ana de, sura 26. Qala annabi Musa maake ko goonga, fa'altuha mi huwi ɗen idan on tuma wa ana tawi mi min ad-dallin, kom jeyaɗo e majjuɓe, hande mi huwata ɗum. Fa farartu minkum, mi dogi on, lamma khiftukum, tuma nde mi hulno on. Fa wahaba li, okko ilanto rabbi joomi am hukman fahamu, wa ja'alani, o waɗi lam minal mursalina, jeyaɗo e nelaɓe. Wa tilka ni'matun, ko on ɗon nema non tamunnuha woni ko mantorta, alayya e dow an, an abbatta fiya maccinɗi bani Israila, bani Israila fo leñol angol fo. Wakkilaki. Qala Fir'aunu, Fir'auna wi, wa ma rabbul alamin. Ene, ko mbo tawon Allah jeeɗo windira mo, mo nande hiɗa woola. Qala nabi Musa maaki, rabbu samawati, ko jeeɗon kammuli ɗin, wal ardi, leydi ndi, wa ma baynahuma, kon kon hakkunde majji. Ɓay ɗa andina an jeyi. In kuntum salati, ke muqinina hiɗum hooli. Qala o wiyani liman hawlahu, ɓe wonɓe takko makko, ene, ala tasma'un, on ala nande ko Musa woni wowlude, ene, on ala jentade ɗum nano. Qala wi, rabbukum, Musa kontini, jeyɗo on on, wa rabbu abaikum, e jeyɗo babiraɓe mon, ala walin aditiɓe. Qala, Fir'auna ƴettiti konngol ngol. Inna rasulakum, ande no nelaɗo mon, alladhi ursila ilaykum, wiɗo hino nela e mon, la majnun, wallahi o ko fetuɗo ni. Qala Musa ƴettiti konngol ngol. Rabbul mashriqi, ko jeyɗo on funnange, al maghribi, e hirnange, wa ma baynahuma, e kon kon hakkunde majji, in kuntum solati, ke taqiluna, hiɗon haqqila. Qala, Fir'auna ƴettiti konngol ngol. On faltindiray go e moƴƴa, sina ɗum qala, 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 on sikkay ko goto on yewtude. La in ittakhadta, wallahi sa jogitike, Musa, wattu hakkil. Sa ɗaɓɓi, sa jogitike ilaha reweteɗo ko gayri wona min, hara wona min. La aj'alannaka, wallahi watte minal masjunina, jeyaɗo e sokaɓe prison fermé. Qala nabi Musa maaki, o ƴettiti konngol ngol. Fir'auna, aw law ji'tuka, hay si mi addanima bi shay'in, hunde mubinin feeñunde a sokay lan tun. Qala, Fir'auna ƴettiti konngol ngol. Fa'ti bi, awa addinde mande, in kunta salati ke minas sadiqin, ko a jeyaɗo e gongo ɓe. Fa alqa, nabi Musa bugi asa tuggordu makko ɗum. Fa idha yatayi ɗum thubanu, ko mbollil mubinin feeñungel. Wa naza, o takki yadaw jungo makko ngon, o sorti. Fa idha yatayi jungo ngon bayda, ko ngo jalbugol lin nazirin, wonande ndaroɓe. Qala, Fir'auna wiyani liman hawla, ɓe on ɓe takko makko. Waɗe duuse man. Inna hada, on yi o. La sahir, wallahi ko mbile joni. Are mo kono ko anduɗo mbile yagal ni goy. Yuridu, mi yeto no o ko faala. Na mone amin o woni goy ko mone mo. Ay yukhrijakum, ko nde o yaltito min ardikum, o itton e leydi mon ndin bi sihri, sabu mbile yagal makko. Fama da ta'murun, he jon non kon wi'uɗo. Ko non disondirɗo. Qala ɓe arji ruttuma taw, wa akhahu, kanko e musidɗo makko on. Wa ba'atha, immina nele, fil madaini, cayɗen fo, hashirina, ɓe mooɓa, ya'tuka, ɓe addane, bi kulli sahharin, kala hewɗo mbile yagal alimin anduɗo. Fajumi as-saharatu, ɓe adi ɗum mbile ɓe moɓondiri li miqati yawmin, e ñalande waƙintinande, ma'lumin andande, yawmu zina. E jangino qissa mum ka suratu Taha. Wa qila, wi ana linnasi, wonande yimɓe ɓen, hal antum, taw si onon mujtami'una, on moɓondiray. Wayliten. La'allana, no gasa menen, nattabi'u saharata, men jokka mbile ɓen, in kanu, sarti dey, si ɓe laatike mul ghalibina, ko kamɓe fooli. Falamma ja'a saharatu, ɓa mbile ɓen ari, qalu, ɓe wiyani li Fir'auna, ayna lana, enen wodani men la ajran joddi, in kunna, si men laatike nahnul ghalibina, ko menen fooli. Qala, wi ɓe, na'am. Wa innakum, onon, idan, on tuma, la minal muqarrabina, aray kon jeyaɓe ɓattinaɓe proche, membre de gouvernement. Qala lahum Musa, na Musa ma kani ɓe, alqu, buge, ma antum, kanko tata onon, mulquna, on bugoto. Fa alqa, ɓe bugi, hibalahum, ɓokkoye maɓɓe, wa isiyahum, e cawoye maɓɓe koy. Wa qalu, ɓe bi izzati Fir'auna, men wondiri teddungal Fir'auna ngal, inna, menen, la nahnul ghalibuna, ko menen folata. Fa alqa, o bugi, fa alqa Musa, na Musa kadi bugi asaw tuggordu makko ndu. Fa idha hiya, tawi o tuggordu ndun, talqafu, hindu moɗa, ma yafikuna, ko ɓe fini kon. Ko ɓe fefindi kon. Fa alqiya saharatu, mbile ɓen fop suwi sajidina, ko ɓe sujjuɓe. Qal, ɓe wi, amanna, men gomɗini, bi rabbil alamina, jeyɗo windira nden on. Ɓe peresisi moƴƴa, ɓe wi, koni non Rabbi Musa wa Haruna, ko jeyɗo Musa e Haruna goy, ko Allajo ɓen ɗon on. Qala, wi ɓe, amantum lahu, on gomɗinimo, qabla an adana lakum, ko adi mi yanande on. Innahu, mi andi o, lakabirukum, ko woni mawɗo mon, alladhi allamakum, andin ɗon, asihra, mbile yagal. Fala sawfa ta'lamuna, aray ando. Sabu law qatti anna, mi taƴa, aydiyakum, juuɗe mon ɗen, wa arjulakum, e koyɗe mon ɗen, min khilafin, immorde e lutondiral. Wala usallibannakum, mi fempay on kadi, ajma'ina, on dendagal. Qala, ɓe, la dayra, ɓittere o ala hu, kala ko faalaɗa, nokku go ɓe fagudi ma anta qadi. Hu, kala ko faalɗa huude. Inna, menen, ila rabbina, ko faade ka joomi amen, munqalibun, ko min ruttoto. Inna, menen, natma'u, meɗen tanƴini, an yaghfira lana rabbuna, nde joomi amen yafoto min khatayana, bakkatuji amen ni, an kunna, si men laatike, awwalal mu'minin, ko menen adi gomɗimde. Wa awhayna, men wahayni, ila Musa, faade annabi Musa, an kun asri bi ibadi, yaade jiyaaɓe am ɓen, innakum, onon, muttaba'una, kon jokkiteteɓe. Fa arsala Fir'auna, Fir'auna neli, fil madaini, ka ce'e, hashirina, ɓe mooɓi. O moɓindiri mo laamatere makko ni fof, mo pompude ɓe. O wi, "Inna haulai, andu ɓe, la shirzimatun, ko ɓe dentun, qaliluna, seeɗa hun, groupe hun, seeɗa hun, mujubun, seeɗa hun, ko firɗa ono selli. Wa inna no ɓe ɗo lana wonande men la ghaizuna, ɓe monini en, ɓe ammerdi en. Wa inna no enen la jami'un, ndaare ko en dental, ko en groupe, ko en kunu. Hadiruna, rentini ɓe muɗum, danserenni ɓe. Fa akhrajna, men yaltini ɓe, min jannatin, immorde e ngesele maɓɓe, wa uyunin, e canɗi maɓɓe, wa kunuzin, e ngaluji maɓɓe, wa maqamin, e pilasiji maɓɓe, karimin, labaɗi. Kadhalika. Koni men gerdirta, koni men huwondirta e kala bonɗo. Ɗum ɗo feƴƴi e hoore Misra. Feƴƴi e hoore laamateri Misra. Yo Lagine kadi faamu ɗo, yo laamateri Lagine faamu. Yo gouvernement Lagine, yo njulaaɓe Lagine, yo karamakooɓe Lagine, yo imamuɓe Lagine, yo député ɓe Lagine surtout, ɓay onon kon haɓɓuɓe votaneede, kon votanaaɓe kesum. Ko hecciti hanki woni ko jooɗi ɗon. Watte yil, hiɗon jenta, Allah no jenti luwaaji ɗi waɗo ton, Allah no jenti luwaaji ɗi waɗu ɗon. He? Accon ngo piiro, ɓay non, machallah, ɓa non en yi'i ko fuɗɗorɓe piiro, hankin ko ɓe ñalluɓe beebondirde ka nder palais ton, kono yo taw hara en torki Allah hara piiro maɓɓe ngon, hara ko fii holluɗo, hara piiro maɓɓe ngon, ko donkinayngo, faalaaɗo ɓoylaade on yo iwi e ɓoylaare. Hara wona piiro haasidaaku, hara ko piiro ko kafuɓe piirata kon, hara ko piiro fii ittugol faalaaɗo bonnude e bonnere makko no, yo Allah taw hara ko ɗum ɗon piiro maɓɓe ngon. Yo Allahu on arsuku ɓe. Yo Allah weldindin ɓerɗe maɓɓe ɗen ɓe welda. O waɗa ɓe huunde wootere, o jokkina ɓe kanko Allah ko o yiɗi o yarli kon, e ko moƴƴani kon peuple leydi ndin, e ko moƴƴani kon diina Islam kan, ɓe waɗa luwaaji moƴƴanɗi jama Lagine on. Amin. Warasnaha, Allah daali,